Oh. Ngesa suudu Baaba. Oto bangi ko hectare tuddudo fay to 2 hectare. Woni 3 caggal to way bangi o 1 hectare woni 4 hectare. Dum woni suudu Baaba. Basalle ɗe kon ɗo henna aduna fof matta ɓen basalle jeɓi. Alhamdulillah rabbil alamin. Bandiraɓe, kala ko Allah moƴƴi ne moƴƴa, kulol yo wona tan ulde Allah. Neɗɗo ala ko wawi kono jomiraɗo subahana taala ko runki. Allah rondini hen nadde e ndeema. So tawi woni jikki bonani ma hajuji kewɗi kumtoɗo, kumtan ɗo sappo jeeɗi suudu Baaba. Ma projet ji kewɗi ɓeydone en ɗo, ma en jogo pellital gongal ɓurgal ngal ɗo. Tawi fati koye ɓamtare ndeema. Allah hollimo ɗeɗo basalle ne jiigori sowde honneur. Eyyi Salla Jaɓi jooɗiɗo gimmiɗi fof ma yimmo Salla Jaɓi. Allah koko jaɓi ko sappo e jeeɗiɗi suudu Baaba ko jaɓi ko fulɓe, jaɓi ko hoddiɓe fulɓe. So Allah jaɓi noon ɓuuri moƴƴude ko enen fof ndenden jaɓen. Allah hollima ngal watte ngal no ɗum wawi wertidde. En jetti dariniɓe sappo e jeeɗiɗi suudu Baaba. En jetti fellitanɓe sappo e jeeɗiɗi suudu Baaba. En jettiɓe jikkeji mumen gone leñol, gone hoddiɓe leñol. Eyyi bandiraɓe, hande min e Fati Mata ceerno Sangot min kirdima ɗo yiide sukaɓeɓe e softindeɓe e ƴewde no golle meɓe mbayi e stoppirade. Kala ɗo waɗi huuɗo yooɓe mbad feere ɓe ɗoofa ɗum beele huuɗo kon o ene wasa nangude hay hunde e golle ɗe. Hono ni ɗo joni saha fof ɓe naata ɓe ɗofto, ɓe ɗofa huuɗo ko, ɓe ɗofa huuɗo ko hono ni werle. Kala ko yiiɗi tardinde min ɗofa ɗum, min berlo beela golle ɗe samata on basal ɗen lakkito. Eyyi min ɗofa. Kala ko min gandi ne waɗi ɗofe. Fa Sangoda yi ɗe golle ɗe Allah waɗanta yimɓe ɗe. Ɗo joni a darata tan beɗɗa guite ma ala ɗo haaɗi fo ko sappo jeeɗi suudu Baaba jeeyi. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama bandiraɓe. Amadou Koudou salmina.